kono tigi caggal yettude arde julde nela sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe fulɓe to mbawɗo wonde wonirde jokre winde ono kala o calminama jattama bismama kadi yewtere men ɗo kewɗen wadde so saaha yi a yonti ko yewtere men noddirteɗo tufti yontaɓe ɗum noon saaha foof ene invite ɗoyet saaha foof e bismoɗoyet yontaɓe leñol hande noon yimɓe ɗiɗi invite ɗoyet woni groupe Hamadal goto ko Hamadal goɗɗo wiye Polo kamɓe goni mbaɗa ko comédien pulaar wiyeɗo ko Mago ɗum noon Hamadou Ali foof Hamadal mi salmini. Assalamu alaikum Hadi, assalamu alaikum TVM, on calminama on juurama, merci beaucoup. ɗum noon Hamadou Allah jarama e Polel ɗum noon salmini. Assalamu alaikum mi salmini bandiraɓe sehilaɓe. ko noon tigui Polel Allah jarama ko adi foof Hamadal hollo gonɗo Hamadal tawi wima hol gonɗo Hamadal holɗum jaɓoɗa kam? sa namdin kam hol gonɗo Hamadal mi jaaboma gonɗo Hamadal. Donc Hamadal ko ardi fof on calminama noon fof mi salmini Mauritanie fof bandiraɓe e ɗemɗe nayyi gonɗe ɗo ɗe fof en jetti Allah e nelaɗo mum bon mi salmini aussi jinnaɓe renɓe ndiyam e jeeygol bon dendagal ɓesgu leydi quoi. Donc sa wi Hamadal ko jeune bon acteur comédien Mauritaniajo ko ɗum woni Hamadal. e ko noon tigui Allah jarama Polel holgol Polel to wima holgol Polel holɗum jaɓoɗa kam? Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe mi salminimon kala inde mum yettode muɗum min Polel ganduɗa ɗo e Mauritanie woni Coumba Dieng e ardi foof mi salmini yimɓeɓe taw ko min Polel mbaɗo comédien e ɗo e nder leydi Mauritanie. on Polel mbaɗo comédien ɗo e leydi Mauritanie ko adi foof Hamadal mbatta ko comédien pulaar wiyata ko Mago mbatta holɗum arde ma mbaɗa ka taw ɗum walla hono ñamdinta? Donc merci beaucoup pour cette question mi weltima no fewi bon ko mbaɗanmi ko fina tawa nde wan noon wadde sensibilisation wona rap tan wona yaade galle tan ne waɗa sensibilisation parfois aussi pour wadde quelques des sketch théâtre uji ene winda ene findini yimɓe par ce que minen komin joueur komin bindata ko fina tawa tan kadi ko findinata yimɓe rek kadi wona mbiɗa jibdina tan mbiɗa jibdina ɗum mi yiɗi ɗum ponkumi ɗum jeemi ɗum consommi ɗum tagi ha mawnimi en rewi caggal am ha joni kadi mbiɗa ɓuurino wutto. ko noon tigui Allah jarama Hamadal e Polel ha joni garte ma an mbatta ko comédien surtout kadi debbo e rende ni hollo jirɗa comédien hande nde leydi men Mauritanie surtout debbo nanmi comédien ko 2018 garmi e Hamadal mi tawani ɗum alhamdulillah rabbil alamin mi yetti jinnaɓe kam mbaɗa yetta Hamadal eyyi somi yii hande waɗi comédien haata kemi ɗo ko sababu Hamadal min théâtre mi andani ɗum ko Hamadal garmi 2018 machallah konkon ceerno konko jangguintemi affaire théâtre amin keeɓi tokkimi ɗo kadi temi kala to joni kam jettoɓe. mais quelle année puɗɗa wadde comédien? comédien ko 2018 kono ko 2020 puɗɗimi nadde hen. 2020 puɗɗa nadde hen Hamadal an quelle année puɗɗa? Donc peut-être bon min kam mbeɗa wawi wiide guila 2016 mbeɗa dille hen mbeɗa fija hen mbeɗa waɗa hen kadi hande kala ko mbawɗa wadde dal so natani e réseaux sociaux rek a wawa yiyede quoi mais kam so lingu yari karaw yetto Allah yetto lawɗoɓe kake quoi bon nanmi réseaux sociaux ha tinmi naati e réseaux sociaux kadi grâce à Obama Pro ko kanko nannimi réseaux sociaux ɗum ko 2019 eɗen mbawi wiide alhamdoulillahi rabbil alamin kam bon mi yetti hen Allah no fewi quoi vraiment mi yetti hen Allah no fewi mais kam mbeɗa wawi wiide guila 2016 nanmi hen 2016 nanmi hen abdou est ce que way haalagam seeɗa puɗɗa nadde ha ñalawma hande woko puɗɗa wadde ɓuuri mantanade ko puɗɗa wadde pour yimɓe jabɗum? Merci beaucoup bon mi yetti Allah no fewi ha joni bon merci beaucoup aussi pour ngal ɗo namdal mbeɗa wawi wiide kadi alhamdoulillahi rabbil alamin wonko puɗmi wadde kadi wonko puɗɗimen yitade hooram bon hay somi wattani en ñamde halis en 100% vraiment mi yi bandiraɓe ne belto kadi ko ɗum noon tan ummini amen quoi yimɓe mbatti noddude men encouragé kadi mi watti yaade tan mawɗo cukalel yummiraɓe babiraɓe mbiyami Hamadal nangga junggam surtout a tourné amen ngol ɗo Fouta nde min garti kadi min keeɓi hen promotion gor mawɗo e leñol ngol weltima ko ɗum tan minen so leñol ngol weltima tan min beltima hayso min gonani milliardaire uji yo leñol ngol rendu tan tous les temps ne woni en posé ni welto hol relation an e Polel nde arti ha mbaɗɗum feere mbaɗɗo watti Mago? Très bien bon Polel ko miñam bon fedde amen nde kadi bon wona min e Polel tan goni hen alhamdoulillahi rabbil alamin plus de 100 et quelques personnes bon min mbi ɗum ko INR sa nani INR ko unité nationale de Riyad woni potal ɓesgu leydi woni wahdal wataniya ko wiyete arabe ko donc ala kulli haali aussi woni darde amen tan minen ko rendinde yimɓe gon neɗɗo goto ne waɗi rewɓe ne waɗi worɓe bon minen worɓe min gondi koye bandiraɓe amen rewɓe donc emin joue de théâtre Polel en ko miñiraɓe amen way c'est ça machallah kadi kar rôle mo hokka o ɓendina ɗum ha ɓenda
c'est ça ko ɗum ɗon yettinimo hannde to yettiɗo mais ko bonam debbo rek kam machallah cubballa mum ɗo quoi donc ko noon tigui alhamdulillah Allah jarama e poolel ha joom artatema par ce que 2016 puɗɗa 2019 puɗɗa wadde comédien mais est ce que an puɗɗa wadde comédien holko puɗɗa yiide hoore mande comédien ji mbatta ko alhamdulillah rabbil alamin ko jima hayso kam kaɓani kalis kon kam ko connaissance ɓuuri kalis saabu neɗɗagal weeɓani so heeɓi yimɓe men ka heeɓi fof ni alhamdulillah hayso kam kaɓani kalis wona yimɓe potta amen pisde amen tesede yimɓe kadi beltima alhamdulillah rabbil alamin beltima ko ɗum tan min jiiɗi hen mere puɗɗa wadde ko est ce que jinnaɓe ma in pisitma gokkuma hen courage feewi machallah alhamdulillah jinnaɓe man komin pisden hen aɓe halaɗi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum no jahata jeen jeeɓen théâtre Hamadou El Poolel après garten hen to en ɓe huuɗaɓe Abdoulaye en en goppami o ɓen jeni ene jaa ɓen bangi men ƴeew haala Mariam woppu ɗum joni mboɗo jogui miñam goto nan galle wiye Poolel jeen mi hokkuma gurdon onon ɗiɓe fof on haaɗaɓe gurdon jaɓara ganmi ko timminde raccord min mi wona Messi mi wona Chris mi wona Griezmann mi wawi wiide mbe timmindo raccord uji a timminta so tawi Poolel wi laaran wonata ko 20 raccord 20 ballon d'or wonta joni jeehe an e Poolel mon guurda c'est sûr so yo yiɗa kam aɗa fiyam so wimi yiɗam mi fiyamo ha min ga hankkadi heddiyam ko debbo Salim tan ngo piggal ala Hamadou ala yeɓe jiiɗam pal force wona kamɓe goma neɗɗo waynaɓe tan neɗe jiiɗa ɗum neɗɗo aɗa wawi woynu ɗum tan wona piggal yoɓe jiiɗam de woyniram konngol ma mbiɗa yiya endanaɓe gorne haalde debbo tan so debbo Salim wonata ko so debbo Salim debbo jaɓa ha ɓoy so debbo wona woy ɗum wona ɓerde gorko muccanmo yo jaɓ pal force so Poolel Salim ma muccumo yo jaɓ ɗum prise keri wiyete prise keri wadde ma conna ɗum prise a sodanta ɗum prise ɗum joni yimɓe no gonda joni déjà joni jomum gorko woni huɓɓinde wonki debbo jon Poolel nder gal mon ɗo nder gal woni joni ɓennen nder ala noddumo ɗo min kay nder kay hankkadi mi yiɗa ya nder noddumo ɗo tan Poolel ara min ndiwa konko Poolel min kon Pool wi Poolal nan ɗo joni ala o sabma hannde wawa hottude taw nder mi heɓani o sabma wawa wonde walla Seydou faɗa ndera Poolel ne wawi ni ɗo ko affaire beddo Seydou noddumo Omar ara noddumo classe Omar ara ƴeew ay mo tekmo rek oto hirde heño Poolel nan ara joni heño mi heppi faɗo ara cukalel nonnam Poolel hollo min Poolel mbiya non deppal ka jawɗen walla Seydou ko mbiyatan miñat hokkati Seydou ndeysan ko gilli ari o yettima Seydi namuna la ma la raw mbëggeel ko am jam Seydi je t'aime I love you Seydou mbiɗa mo paɗa o welti mbiɗa mo war min somi haaɗama mbeɗa foti haaɗede kono on hande haaɗede Seydou awdal paɗa ɗum ɗo ɗum o paɗum nereto Seydou mbiɗa hokkati Seydou kara ko kara oɗon mbayiyade woni yimɓe fof he so mewridi wofi gujju ɗum ko gacce rawan minen foti salade man aɗa wayno nokkosni la ilaha illallah awon Poolel eram boni debbo jantaji yirmami yarani deɓel hay mi yiyan kam kadi nani kam aɗa andi so Alves mo yimaro kumayo mi an poɗɗa takkinede ko mbalis poɗɗa takkinede ko mbalis an walla les animaux seɗe jaa ndiwda e mumen heyde kam poɗɗa takkinede ko peewa haaji ma ɓuuri ko ndugura o mbiɗa haalda mum haaju o so haaɗam ne foti haaɗede Poolel an ka ñeneto Poolel an ka ñeneto Hammada pourtant mbaɗa yoni de ay machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ono fof jii ɗum machallah waɗi fayida feewi ko adi hamdal ko machallah yii an e Poolel o aɗa haalɗa e Poolel ñewtidir ɗum jewta mbaɗi théâtre mbaɗa fayida ko addanma wadde oɗo théâtre donc oɗo comédie takko maayo bon oɗo takko maayo kam ko yaltini promotion kewɗo si juste rek min mbaɗanno tan kadi min jiiti hen ko amen nawi inde nde trop machallah mine Poolel tous les temps way kene wiyete ullude domuru mbadi ni min kiran ko habde théâtre uji amen quoi min kewani weldude min kewani weldude par ce que goto fof amen sikkata kanko faddi goɗɗo so sees yimɓe kadi kaldi gon gandi min faddi Poolel min fadduma Poolel Poolel min fadduma an kaale gon ala hamdal kanko faɗɗuma yeeso ngo ko baɗɗen maquillage tan so itti maquillage o so maquillage o a fayi ɗum da Poolel de yettu donc minen ko noon min mbaadi komin dendiraɓe komin sehilaɓe bon théâtre uji amen fof min keewi ko habde sa yi cikka ko noon min mbaadi en généralement
mais kam min kewani weldude kam vraiment oɗo takko ma waɗi promotion min jii kadi yimɓe heew posti ɗum stati min mbi vraiment ɓaade yimɓe ne concentré kadi ne consomme kadi yomin mbatto ɓurɗum min mbaɗi c'est volontaire en min mbaɗi etc goɗɗi jogorɗi arɗi mbeɗa andi ɓuuri bonde somi haali ɗum ɗo tan vraiment leñol ngol fof tawata kam télévision machallah Polel par ce que mi yii mbaɗ théâtre mo waɗi fayida surtout ma séquence o an Hamdal on kaɓat tan on kaɓa ko addanma juuɗe oɗo séquence on première fois mi juuɗi théâtre takko ma machallah min bonno ɗum de nimsam ala hen nomin juuno ɗum de machallah min keeɓi hen bose mi keeɓi hen bose machallah te yimɓe kadi balleti kam mbaɗa yetta Allah kam mbaɗa yettude ko yimɓe yeewoyen ɓe ɗum noon Allah jarama a jarama Polel ha joni Hamdal min sertanima par ce que machallah ko ane Polel waɗi fayida no fewi no fewi kadi machallah o jalni kadi surtout kadi onon groupe mon foof e surtout o bama kadi mi salmini ɗum en passage fewi par ce que ne waɗi golle baɗɗe fayida kadi wallude artiste ɗum waɗi fayida neɗɗo yo naate internet jogo ha ƴetta haalis temedere ya YouTube naate internet yo partage ɗum o wallude artiste quoi surtout Hamdal hol jiiɗɗa réseaux sociaux hanndi par ce que est ce que yimɓe ballita mon heen pour surtout ko mbatton ko walla ala jokku golle hen concernant réseaux sociaux bon ha joni yo ɓeydu tinnare rek parce que sago jolduɓe laano ko ƴeŋtude joolaki e kadi vraiment min ñaagui rek yo ɓeydo wadde effort parce que minen kala komin mbaɗata e komin mbaɗata sacrifice minen ɓeeɗo ko hakkude élevage tan liggoroɓe doole mumen ala mo laamu joginiɗo salaire par mois fof ne hokka ɗum haalis e kadi komin sukaɓe hay nokku min jahani non seulement rek min jogui hakkillaji mawɗi donc réseaux sociaux kadi yoɓe paam kadi minen ko crédit o min mbaɗata hen crédit mo min mbaɗata o kadi ko mamin itta e poste uji amen sans compter crédit o aussi komin tournirata ko nimin tournirata ni nimin ñallirtini komin defata ko foof ko entre rewɓe worɓe goo fof nannata junngo e poste yaltina ko jogui ko suturaji Allah rek quoi donc ha joni yo ɓeytinare ɓe mbatte hakkille e bandiraɓe mabɓe rewɓe bandiraɓe mabɓe worɓe bon ɓe ganda kadi vraiment hare nde kominen fof ndende hare nde quoi beel machallah beel wiyete est ce que aɗa wawi wurde moggo tan ɓol sans goɗɗum donc ala kulli hal kañum kam bon go fof ƴeewata ko avantage mum to heetti mais hande so nanama tan vraiment hande Hammadal ɓurti wutte moggo vraiment leñol ngol fof ma weltora ko hen quoi c'est que moggo way ken wuttini sa ɓornima ɗum kadi moƴƴi ko teddina wutto ha to Allah haadi mais anda ko woni yeesam mais actuellement kam mbiɗen ɓorni wutto et puis mami respecte ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi ko noon tigui Allah jarama jarama e ha joni Polel mi jaata Polel machallah aɗa waɗi golle baɗɗe fayida beela surtout debbo nder rendu est ce que mi wawi wurde moggo tan ɓola debbo kam saaha mum ko seeɗa on heddoro hamin ɗen ha ɗo e yeeso machallah ko Allah waɗi fof kadi ala kadi ko ɓuuran beela ono surtout debbo nder rendu hoore mum par ce que debbo nder rendu mo hoore mum waɗa moggo surtout moggo waɗi important nde leydi ndi ni surtout kadi important nde leñol ngal ni kadi wi rôle ma ane Hamdal on kaɓa tan ko addama yimɓe ɗiɗo séquence uji surtout debbo ne ha ɓennaɗo ko kawareɗo woni legal amen ñan fof gaare ceerde nde chaque jour horde ala seconde ala ko itti seconde so wona haare wala toñi kam de latayke toujours eyyi te kam yidde wadde moggo eyyi moggo ene weeli kam te ene weeli yimɓe fof so tawi mbaɗa waɗa ɗum kadi wonko saabi ɗum eyyi ko saabi ɗum ko ha jongan min goni tan koye golle e weltinde leñol ngol e weltinde kadi rendo meɗen eyyi ko ɗum ɗo wonno ko ɗum tan adama naat ɗum eyi koko noon tigui bandiraɓe musidɓe ha joni en jahat théâtre goto yimɓe jeeɓa min garta hen après galle gonɗa faram gasnade explique moi moɗon gartira ɗum wiye ɗum jibalat ala ɗum ji way ga ɓeyɗe ma fonlo goɗɗo ɗi instant bo fof waɗi o belti a fami wanki fak a fami de après ça Hamdal win haala guittum 10 000 pomme e juum mum amɗo pare haala kan fotirno igam to liggorimo mbilaɗi ɗo ɓiɓɓe bawam liggoro e banque central pièce uji fof ko jungam mi haalnani mon fenani penanimami nde fena e firawno meeɗa fen ɗum a fami guitturum ko poɗɗo nawde ko makko et puis min gommiɗo mboɗo heeɗi kam ala o ñaadi a fami mboɗo kaci ɗo 40 000 mo reddora 10 000 50 000 pour apportement mi fuɗɗima nawno dépense 30 000 donc pour l'instant 10 000 on ɗo il faut ɓeyde 10 000 on 50 000 pour apportement 3 jours mi pour wadde ɗon ine Mariam Demba walla yo ene mbayriɗa départ ni zen ɓe jon kam dam mayrulu ba an Demba an luwa appartement 50 000 40 000 aɗa jooɗo ka mina bara magon an Demba ɗum taw ay debbo so yinma yo yinma rane dow gonga o yiɗirma sabu waɗo ko gon wurdude vie ala a juuɗuma yidde ni
ni nangam tan ari sino wonno boy ma ceertara non warmade ko yi haydara ɗum kam wonana haydara mais l'essentiel ayi neɗɗo saɗa yiɗi ɗum walla so kañum so fendirini yimma yara ko yidde sabu walla ngala ɗum ka bon wuddumi aɗa ƴetta kaalisaji aɗa yaara waɗa hen to ɗum waɗi mattawa saabi ka ɗum ɗo jutta way kala ne jaltimma ko nanɗumo kalis fof mo yaltinama ko ɓuri ɗum noon ajam joni mission am saabi o yor bonnade ma feere et puis ɗum ɗo woni koye final ga gotaɗa final goni hono final mission on koye gasi aɗa wonjo déjà mi suuɗi ko yi wonɗo tan na mbiya ko ka tardude ga ya heewa affaire ona heewa affaire min jimi ko ya won oppuɗi affaire uji e nedde so yimma yimma ko on ga on jara bonnade mission ngane gonna bonde fi a chef mari wallahi la hage ma zeyne li ga mi so mandi di hala kalanta wallahi ma halanta ma ga affaire uji mo parade ni cippe non min dal wanani yidirgo ba randi kalista dum rek a cause pantron ma mais ala problème pantron e 5 milam dum mamdi kattira dum gan modi ya kinne birtiɗami fo ɓe namne dillo man ɗum yaltu ɓenna fo ko heewi kelli an cuɓimi dan jemmi bebi dégage chez moi to je ɗum saka yafno on daram yiɗa ɗum mi rento baba mi tara mi kaw to ndekete illi mum ne tomi jam fo higi bandiraɓe musidɓe on machallah yeeɓi série baɗɗo fayida série e galle hamdal e galle mum waɗɗo fayida no feewi ko hamdal ane machallah yi série waɗɗo fayida mi wiya ane Moussa on kaɓat tan ɗum dugde chaque fois ɗum ɗo ko addamba yimɓe séquence chaque fois yimɓe séquence baɗɗo fayida très bien bon série galle hammadal mo yimɓe fof gandirno ɗum kañum ko comédie mais nder oɗo série joue ko rôle goto gandanɗa hoore ma kadi wona comédie en 100% ko neɗɗo goto sévère raison pour laquelle ko mbaɗmi ɗo Saydou joni ko walla ni diddirmi Saydou gallam ni ko à cause de Marise ko ɓinguelam bon yidde andin yimɓe rek l'argent ne fait pas du bonheur bon ko neɗɗo jogui haalis walla ko ƴeewi haalis ko foof hoto yejjid ndimago mum acca ɗum caggal ko ɗum noon oɗo série haalata yo yimɓe mbattu hen hakkille aussi inchallahu rabbi kadi série o woni koye lawol ko woni yesso ko fof maɓe jiiɗum so allahu lamdo mais série ko addama yimɓe oɗo séquence uji addama waɗi séquence uji par ce que séquence waɗi fayida no feewi quoi par ce que ne finde rendo no feewi bon oɗo série machallah kadi bindel makko kadi ne riche non seulement min dartin ɗum koye moment covid o ne ari nde ɗum tagi amen dartinde covid o mais dartinde série o afan ɗum tagi amen dartinde série o mais ha joni inchallahu rabbi golle ɗe gasani kadi ko woni yimɓe fof nan nodda saaha namdo amen suite majji par ce que min darti ko épisode 9 yimɓe fof nan nodda namdo suite makko donc yo yimɓe pattan inchallahu rabbi so allahu lamɗo yanti hen tan ɗeɗo balɗe maɓe jii suite o inchallah beele testiɗi ko an windat ɗum walla windanet si bon min windar seno walla Obama windat non min windar Obama ni windo aussi wala Pole windat adi o rindan Obama min kalko wala Pole windat min so ñawi ko Pole windat Pole ga windat de ko hamda windat Polel so wona tan yeeye faray ɗum tan nafar legal amen ɗum ɗo tan yeeye faray kala biɗo sodani faray ken darduma haare Polel noon o way faray sa salim sodde faray makko tan kaɓon joni kam o watti ñodde ni machallah ko a windat ɗum walla ko ɗum ɗo si min windat scénario windat scénario fof Polel saaha fof a windat ɗum walla kam windat hoore makko wi Polel somi windi rôle mi addat rôle tan jadɗo e makko mi wiyam Polel nda oɗo rôle o yaaha galle makko kadi mi wiyatama ko ɗum jora ko ɗum kalata machallah ko neɗɗo gowro machallah pertuɗo so wima oɗo rôle ko tan somi artitama komi créé hen affaire goto ɓurɗo riche mais onon suudu séquence théâtre jimi jouat ɗum fof ko nder leegal gotal ko PK pourtant jahata leydi goɗɗi mbaɗa jouɗ ɗon séquence uji oui bon PK min andu PK min ɓuuri andude PK min ɓuuri wowta min gonani ɗo pour mortede foof mais avant kadi sukku gudde janande yo gudderma nde sukku kadi vraiment min jiiɗi yaltinde PK promotion kadi yiye e nder PK yimɓe fof réclame ɗum pourquoi mbatta Tavrak Zeyna pourquoi temps mais inchallah rabbi en tant que mauritanien bon partie ji fof mami roule Nouakchott yi hen kadi séquence goto waji goto baɗɗo fayida et puis surtout kadi ɗum woni wiya union national par ce que wiyata woni wiyahdel watani quoi mi yi aɗa wadde goto machallah baɗɗo fayida capagoto waɗi fayida darramo chaque fois comédie ɗi mbiɗa yiyaɓe ɗum kadi ɗum kadi waɗi fayida ɗum kadi okkata kadi ligo yaari yesso ɗum okkata kadi surtout murtaniyade yaari yesso imaji wawi yeyede ko addema waɗi ɗiɗo ima ɗum ɗo o séquence tek kam wadde ɗum ko pour montrer les gens bon on est là pour vivre ensemble on est là pour tous les Mauritaniens donc au nom de notre association INR dénommée Unité Nationale de Riyad arani hon pour nes kamlin j'aime ita andine bon on peut dire Peul Soninké Wolof et Hassaniya nahne pour bon
yummen ko Hawwa bammen ko Adam enen fof gonde galle goto haydara kadi français ɗum c'est pour cela parfois so min mbaɗi scénario ji min jaltinen caparo heɓan haqqi mum jolfo heɓen haqqi mum soninko aussi heɓen haqqi mum minen ko ɗum min gonirɗo minen so Mauritanie fof rendi galle goto kala men leli danor hayso ala halis machallah ko noon tigui Allah jarama Hamadal ɗum ɗon ha joni Polel ha joni certainement an mbaɗa ɗin ka ɓuɓɗi seeɗa ni quoi e Polel wiyete ko est ce que aɗa jogui miijo pour wadde tan an goto sans Hamadal mbaɗa séquence ma an goto est ce que aɗa jogui ɗum séquence am min goto eyi pour l'instant min kam almudo taw ko almudo eyi ko hawdan nden ceernaji ceer debbo Hamadal woni ceernam kala ko mbaɗa waɗa kam Hamadal il faut o bokka hen eyi alhamdulillah konko wawi hokkudem bose hami wawi wadde ko mbaɗami ko pour l'instant min kam almudo makko tan almudo makko e ko noon tigui e Hamadal ha joni Hamadal est ce que aɗa jogui relation entre demmoguji kadi ɗi waɗa comédien comme si Big Baba si e galle mum est ce que jogui relation on ɗon bon si bon min galda liggey kewɗo mais gofo amen andi gaddo kadi mbi respectif Big Baba parce que Big Baba yiti kam nadde moko donc à la passage Gilles Diop en e Gilles Gawa kamɓe fof si e galle mum kam fof mbeɗa consommé parce que kala mbaɗo ko mbaɗami ko somi yii ɗum kadi mi daroto mi yeeɓa kadi mbeɗa foti partage mi partage mi je suis comme ça oy somi yii lenaji mabɓe rek hay somi alda e mabɓe relation haala e gueɗe ba noon mi partage parce que mbeɗa yiiɗi minen somi yaltini partage surtout ouais eyyi ko noon tigui parce que surtout kadi si e galle mum waɗi golle mbaɗɗe fayida si surtout kadi e Big Baba waɗi golle fayida ɗum kadi walla kadi rendo yaade yeeso par ce que mogo hoore mum théâtre walla comédien hoore mum finnat yimɓe foof ko séquence mbaɗa juude foof ɓe gandata an ko firti quoi jangge e jangga ɗum ne fini yimɓe ne heeɓi quoi ɗum noon bandiraɓe o mbawi yaade YouTube partage on walla artiste walla foof surtout pour waw yaaru yeeso Hamadal ha joni certainement par ce que machallah kadi yima kadi toujours kadi Hamadal aɗa waɗa affaire tan jour wonata ko comci goto ganduɗa ceekiɗe en ma jour Hamadal adi noon naatayam noon aɗan naatayam noon ganda fof pourquoi mais aɗan naatayam gayam com ceeki com ceekiɗe par ce que jiiɗa fof comci pourquoi tan watta comci normal tan jowa séquence ko mbaɗami com ceekiɗe ko polel ko ha siidi ko ñooto ne wawi ñoode ɗum mi jour ɗum mais o jaɓata ñootandemi bon tayreɓe kadi joni sa ari mbayritomi ko nogas ñotirteme sa ari joni ko capanɗe jeegom capanɗe jeere way kadi chofreɓe ɓe tan ni wona ko temdere on no jo sa waɗan temedɗiɗa yara oui donc il faut kadi rôle uji am ɗi parfois kala ko rôle namdi min ko noon mbaɗami so rôle namdima kala ko namdi ɓornade ceeki ɓornade tubaji jaaƴi mais Hamadal wona noon wayi bon Hamadal ko star golden boy yimɓe fof ne gaddi ɗum bon so suwani théâtre sa ari a hollama wiyama ko woni Hamadal mbira ko wona gonga way pour min Mauritanie fof min ɓuronde star noon to cigra ɓuronde star no min Mauritanie fof min ɓuronde star way Mauritanie fof a ɓuuri star a ɓuuri Big Baba woni star a ɓuuri kadi si e galle woni star ko Big Baba min ɓuronde star way ɗum haala Big Baba ko haalam Big Baba Polel mi artema par ce que Polel machallah kadi aɗa waɗi golle mbaɗe fayida Polel est ce que aɗa jangga aɗa wadde hen jangde tout ça walla ko mogo tan mbatta min pour min mi janggan école kono alhamdulillah rabbil alamin mbaɗa jangga tayiragal a jang tayir eyi est ce que bel neɗɗo wawi wurde mogo ɓol sans tayiragal sans ɗum ɗo mogo ɓol mogo gonga haka change kono meccal ngal kadi il faut kan neɗɗo wadde meccal sa faami a janggan kam ma waɗe meccal kam ko naftortoɗa en même temps kan mogo kadi nan ɗon eyi eyyi jetta aussi wawi wondu beele o jogui relation avec le ministre le kewde bon so puɗɗima départ jaharon dagoya daro en jiilo inde en foof mais minen komin yiɓe wadde sacrifice taw hamin tampa min mbaɗa sacrifice so ɓoyi seeɗa kamɓe yooɓe gara ɓe ganda minen komin mbaɗa komo fayi taw minen min tawoyani ko ɗum min jiiɗi quoi way c'est ça min jetta aussi l' ensemble dardiɓe amen hokkoɓe amen junggo bon original Foutanko ko guila wonɓe France e gueɗe ban noon bon ma sœur Aïcha Sy e gueɗe ban noon donc l' ensemble INR association amen international de Riyad woni wahdel wataniya kala gonɗo hen guila 1 à Z mi yettiɓe kam foof e ko noon tigui Allah jarama Hamadal golle ma waɗi fayida machallah muña curki noon ne kewa ƴilɗo affaire Coumboudie ne ɗeɓi muusi seeɗa sa faami e ɗeɓi muusi seeɗa faami ko noon tan Coumboudie surtout so hawre kangade no fewi mo hol gonɗo kanga neɗɗo mo sellay ɗum ha bousde siyam anda guila dow hoore o c'est bon a continue alde affaire maggo ne ɗeɓi muusi seeɗa ko tinnare tan alhamdulillah rabbi on ko tinnare tan ko Allah waɗi fof yaara kadi ko ɓuural seerdoɓe ngala ɗo noon seeɗoɓe ngala ɗo ko Hawa Diaw en ngala ɗo kadi yummum Polel vraiment yummiraɗo jiɗɗo amen korsinɗo amen min jettamo no fewi no fewi no fewi koye galle makko min mbaɗa répétition guila désordre hay n'importe quoi vraiment min jettaɓe no fewi bon emin mbiya kadi vraiment
yimɓe inchallahu rabbi yo tinnorak ɓe muña ɓe ganda kadi vraiment ɓornade oɗo wutti hun fof ma wiye hun fof ma nan ine ala fof komin nanta ala fof komin mbiyetake mais vraiment haala pular ne mbiye sa faydama e wendu hayso wendu hori yo teppere ma tawi ɗon daari quoi c'est minen komin darani quoi wona fijirde ƴettuɗamen hannde rewɓe worɓe ɓe ko miñiraɓe amen rek min gonde mumen jamma e ñalam subka kiiɗ bon ko yidde wadde hunde rek wona haydara goɗɗum machallah est ce que aɗa wawi okkude an e pooli mbannogal séquence goto yeeɓa wonde bismillah kono wona haarede haadi on fuu ine wawi ƴettuɗo vert wiya ene werlo hame hoore haadi oɗa seli machallah an ko tagma wiida resnodirani mum hol mum ananno min kam ganduɗa hooram walla poolel an hoorema ati aɗa andi poolel an hoorema aɗa andi sa yi mumo arema a yi mumo arema poolel walla kam gandanɗa hoorema aɗa foti ƴewde est ce que Sidi va à l'école Hamadal est ce que min mbar yodde mumo an nani a tawima an kala garɗo e ma ko gando so gando arema gando tawi gando e galla gando Hamadal min woni yirmama yaran deɓel noon baccani banma tan jalta moƴƴe gari ƴogopti kolaɗe kay min wi mi yiiɗa mum anani min an kam ardi fo Hamadou an gonɗa ko yewade min anani min kam gal sa hotti ɓulum gaddaga so hotti dawgel gaddaga anani min kam kom gandowal an sa tikki laade kay andu ɗeɗo laade ngala awjoɓe ha he wi pip awjoɓe mbi ko pip on dadram e rucciram haal tukkoɗa less Hamadou hoto yewomje rucciram Hamadou hoto yewom huccitto Hamadou kam ko gonda hol probléme ma huccitto Hamadou huccitani wona yimɓe ɓe fof ne gandi nana kala jamma ñalawma mbi ko mbira yiiɗa mumen mbira yiiɗa ɓe hakkille ma fof woni ko yam ko min jiɗɗa mi yiiɗama min ko balak ya hoorema min ene miri kam ko baddeme ma an hoorema aɗa andi an hoorema aɗa andi a fuɗɗota ko ñamde Allah haal iduna ñamde bokoñ okoɗa bokoñ wonde ɓoru wene lammin hunuko iduna ñamde bokoñ taw maaro no wuuri liɗɗi no nguuri ɗum ko feere kanga to yoni Hamadal yoni yoni jongo enduɗa wadda fiyembal haadi on waalde mum ko noon tigui machallah onon jii o jeeɓi machallah waɗi fayide Hamdal e galle mum machallah Poolel e Hamdal vraiment mbaɗi séquence mbaɗɗo fayide kadi ɗum foof wonno holluɗo finde rendogo pour mbawa yawde yesso Hamdal machallah kadi weltima no fewi welmi fewi weltima no fewi kadi ardema ɗo e télévision ardema ɗo e yewtere taɓe ɗum noon waɗi fayide fewi ɗum noon Hamdal machallah ko adi fof ko musimen setan titre ma o innirɗa ɗum ko yontaɓe mi anda kadi Poolel yonta ala somi andino ko yonta innirɗa ko min tan arata mi ari mi addori Poolel hande kam yontaɓe waɗi sofnas ala min jontano hande noon yontere nde noon ɓeydi noon min tan woni jontaɗo debbo faɗɗani min tufni yonta Poolel ne jogui droit joɗaɗen jogui droit Poolel jogui droit joɗa tufni yontaɓe haadi haade min wona jontaɗo ko jontaɗo we love you wallahi Poolel on commandant maquillage Europe muñ tan min maquillage mo kam yoni o maquillage kam ala baro ɗum ɗo hen hame ba khalis so min mom hol baro maquillage ma e lepponojo otam min am mbaɗa kon taxiñi lepti kam modiri Allah Poolel ne lepti kam Hamadal am ɓuuri lepti min so Poolel yaltani murtani foftani min nem jogana yaltan murten noon ɗo jibinami ɗo mum ɗo won wuura ɗo ɗom jogana ko an yaltan murten komin yaltara murten ko noon tigui Hamdal wasima jogɗaga e ɗum ɗo komo guuƴi donc merci beaucoup bon merci beaucoup TVM télévision Mauritanie kadi ɗum ɗo weeɓani Hamadal e Poolel tan sukaɓe hannde ɗette ɗo en joƴƴineɗo e plateau TVM kadi wiye télé international kadi ala to heddi quoi ɗum ɗo ko remercier de l' ensemble wonɓe ɗo liggoroɓe guila wonɓe technique ha e foof merci beaucoup profond kadi mbeɗa yetta jinnaɓam remi ndiyam jeygol ha mbawmi darade télé mbeɗa haala woni nenam Kumbuli seelam e babam Abou Sambala majjid ɗum donc ala kulli hali mbeɗa yetta aussi ganki naɓe foof mbeɗa yetta mbañaɓe babba en e gueɗe mbaɗe noon e bellu calligraphe kadi nan darde amen kala komi mbaɗata e tichitaji fof ene d' accord ene waɗa fof quoi noon tigui Hamdal Allah jarama golle mbaɗɗe fayida surtout Poolel an hol wasima jogɗa e projet ji ma 2021 et 2022 hol wasima jogɗa 2021 wasiyaji yimɓe ɓeeɗ abonade amen dal caméra mbawi hokkude amen doole saabi mbaɗi so ballitama tan minen min coftat e wonde en même temps ko Hamadal wini tan 26 décembre ko anniversaire amen hami ñaagui bandiraɓe fof kadi nde tawmin ɗo a Riyad PK 11 ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiyaɓoɓe télévision Mauritanie onon foof on calminama on Hamdal Allah jarama e Poolel Allah jarama wonnodal to ko Tahman ha yewtere paɗ inchallah rabbi